Nde hare Gaza no haani dartineede kisan e accita kala ciwlaaɗo. Ko non anndiniri e o tenen gila Londres ɓee caagorɓe halfinaaɓe huuwondiral ɗee leyɗe e leyɗe janane. Ɓee hooreeɓe no anndini wonde sattendiiji ɓee siwilɓe e nder Gaza hewtii nokku ka hulɓinii. Ɓe hollii kadi mettu ɓernde maɓɓe ko faati e salago o gouvernement Israël fii no yimɓe ɓen wallitoree. E nder ɗee leyɗe ƴettuɗe nga pellita no tawa Royaume-Uni, France, Canada e Japon. Wano ɓee fattiiɓe dental adunaaru ONU no ɓeydi tampirde anngal ñamdu moƴƴundu e ɓaawo lebbi 21 hare. Ngal dental ñaagike ɓe e jaɓugol no balle waɗira e nder kisal. Mahmoud Basal ko gooto e daraniiɓe ɓee siwilɓe Gaza. E wii makko, konu Israël accitii ɗee pellanɗe maɓɓe e dow ɓee siwilɓe e o alati yawtuɗo. O ɓeydi, ɓee Palestinaaɓe hawraaɓe e mum ko habbinooɓe balle. Hiɓe timmunoo yimɓe 93 maayuɓe e nder ndee fiyannde. Ɗum ko e ngal diiwaa Jikima, wonungal ka wuddu hirnaange leydi ndii.